Eyi. Ye, patron. Hannde noon, vous êtes belle. Ko ɓaɗaninte belle. Vous êtes beau. Samba o kanko o hulɓinay on tigi. Hakkunde ngel. Taw ko problème taw. He, patron hannde ɗo labba hannde, he, to fi. To wettike seeɗa, billa wallahi. Yo, he, patron hannde ɗo. To sonna na sifanni ɗo. Ino no ma ɗo. Hi, honno? O yii men fof min alaa ga meɗen yawde ka haaju. Ko on ko ɗo ɓurɗo wolande. Kanko mo anndi goy. Problème o fof, problème njano ko an ɓay. Si men yalti ɗo, acca yimɓe ɓe naatira ɗo gauche à droite. Ma wonde accita baafal ngal ɗo yaaka hurgooji ɓaawo to. Ɓay mi anndaa ko mi yiɗaade hurgooji ɓaawo ɗo. Hannde kay goɗɗo naatata ga. A ɓay koye jooni. Bappa. An si goɗɗo hollaani mo mo feeti, si Allah jaɓi on faamondirta. No wata haalna fus, haala ma fus, ɗum faalaaka nan. No, jooni ndaare la, min sen somti ɗo jooni. Ko ɗo heɓirta ɓiɓɓe, suudu ndu heewi rewɓe, suudu ndu heewi onon kiikanaaɓe ɗo hebbini ɗo fof. Jooni noon ko men ni wo, ko how hay yo, ɓiɗɗo heɓi wo e nder teddu. Ɓiɗɗo heɓi wo e nder ɓuttu. Mi nanayo mi jombi. Ina e nder ɗum o ari. Kanko ɗum ko tato. Ko nayo mi heɓ jombi. Mo ara nder ko oye. Acce, acce, baba. Wondir kamila jom. Voilà, heɓi golle. Kono noon an Galla wi, an kadi accu, accu. Tawaɗu ɗum. Wala ne koy tigi tigi. Tawaɗu ɗum. Tawaɗu ɗum an kadi. Fami. Jooni noon, habbolan. Arrangera mi arrangement. Mi arrangete. Go on ari ɗo hannde, go on an. Yettike ma sabu français je ɗen. Kum mi anndaa so tawi na yeeso ga iwi fii ɗum argol tuyammi. C'est les filles. Les filles, tapé. Hey. En arranginanay noon. Yangano mo. Arranginanay. Min naata to. Mi wolanta patron. Sans problème. An kadi, wona ɗo a wolanta patron. Non, non, mi augmente salaire ma on honno? On augmente salaire an on. Sabalan, jooni mi augmente salaire ma on. Ilan fuɗɗi ma yoɓude. Ko tanaaji tun e problème joni arde ka nder galle to. Mi yoɓana ma. Andi kono ndame, mi an ko an accani o, ko an accani o, ko o feetinkini, ko an accani o. Billahi. Min non sa jaabi kala, min non sa jaabi kala. Sa jaabi kala, min ko andi la. Si bantike ma joni. Billahi wallahi mi ti pas mi mo wolay hakkunde ngalla. Wo min ko min feeti. Sa waya o ko patron ma wata yawogo. Na min de mi yawata ko teddugal ma. Okkindire respect. Ça fait 3 ans de Conakry ɗo. A wata la inde a annda ko fewndi ka saare. Voilà, 3 ans. Jooni noon ko ɗum waɗi min kadi 3 ans, mi tawi mi wata wonde ka suudu ma. Awa mi yetto ma ɗon piw gotum.